weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to donnay tareji fanaya belila gawde atena gurela maluma ñamanari ngabu kon waktu yoni ha to dilli kame farana ha to radio liggeya en jiyaye gardede kabloji mena to leydi Sénégal ñalawma hanke o horejo leydi Sénégal bismima ɓesgoji Sénégal naɗe yewtere ko fate ndelama kuɓɓama tan leydi Mauritanie gomo tammingo ko fate binditagola sumgoje e nder leydi ndi ɓe pawi juuɗe mabɓe yogaya listuji taw kadi ko guyka e legala bitengala tavraha zeyna tonto leydi Mali nokku biteɗo kara kinde tonne kadi koniyankoɓe leydi Mali e jooɓima pittali wat boniyankoɓe sappo e wiide jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisal leydi Mali tonto Guinée Conakry nokku biteɗo Kuuba taw kadi ko gardiɗo wuuro witengo Tiwena kam tigui wasi fitanum taw yooɓi fitan makko ko wiite Jamguela ƴiwonde jagorɗo kalfinaɗo yangara mo leydi Côte d'Ivoire biteɗo Amadou Koné holliti ɓoyata ma duuɓi werlaji dotte taw ko natoji e nder leydi Côte d'Ivoire kabruji mena jolam jaberi ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون battake duttugola duwaw dendangala belila gawdinaɓe kala ene dutte duwawa kono ne kadi atennaɓe kala ne wonde lewe ha fayna gurela maluma kame ñabina e ha tonto Bourgodona ene wondi kadi Bourgodona ha fayanma kadi tonto lewe kame gurela sele dendangala bandiraɓe hebbiyanaɓe kame yirlaɓe kala duttama duwawa caggal jaltugola aduna biyetenoɗo Baba Mamadou Aissé Baya Baba Mamadou Aissé Baya jaltuɗo aduna ñalawma hecci hanke o tonto cuuɗi meɗen to wiite belila gawde yettini ɓattake duttugola duwaw dendagal bandiraɓe kala ko goto e suka makko taw kadi ko biteɗo Amadou Hammadi Diallo Hammadi Diallo taweteɗo e Libreville Gabon rutti duwaw dendagal bandiraɓe wonɓe e dente WhatsApp kala duwinoɓe kala goto hen kala omo wi ɗum yo gueno windan ɗum baraji woto won ñamande saka yoɓe lawa siftinde noon kankoɗo hen cankiɗo biyetenoɗo Baba Mamadou Aissé Baya taw kadi ko darinoɗo darde Tindilanga sanga événement hakkude Mauritanie kame Sénégal cuusɗo casɗo taw kadi ko nunduɗo gonɗuɗo dariɗo darde Tindilanga gam hadde yoga e ɓiɓɓe fulɓe taccinede gam wasde leyɗele mumen kanko yalti aduna o yaltirade noon ko duuɓi capanɗe jeenayyi pawɗi toon to cuuɗi meɗen belel gawde e belel gawdenaɗo kala duwanama nde gueno yurmotomo yafomo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo e neldi duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde gueno yurmotomo yafomo taw kadi yettini ɓattake o ko biteɗo Amadou Hammadi Diallo taweteɗo e Libreville Gabon. Love is everywhere, so much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran, I feel it inside. battake faade ena tonto leydi Mauritanie makama kutir mbay ñotowo ngana ngatam kutir mbay amin gondi ema ha julde korka makam kutir mbay so tawi dari yeso maɗa laari morol maɗa en andi ñotol pongol yadude e ɓandu maɗa makam kutir mbay so tawi dari puddi maɗa kame koton e jarnaɗe maɗa en andi morol pongol yadude e ɓanduma kala makam kutir mbay ñotiyanke ngana ganduɗo ñotol taw kadi ko jaltowol galle makam kutir mbay en andi kadi ñotol keddugol e hakkude galle makam kutir mbay ñotowo ngana wona publicité wona kadi yidde ɓangguinde nde tawno so en duttima e deftere gueno guenone haalani toon no aljanna wayya
ene gongdi konon tigi way makam kutiri mbay kanyum ne gongdi nyotol mum ne laabi e bibbe fulbe fullabe barke mbadden ada fade makam kutiri mbaya makam kutiri mbay so tawi nyotani maka debbo a wonta nawlire e makam kutiri mbay so tawi ka gorko a wonta wadde jom sudu mada don darida kala gonta ko yebede nde tawno soyno yide ko comcol e wiide yimobe mena mbadde dando fade makam kutiri mbaya kala jidde jokkondirde e makam kutiri mbay wadata ko 00221 00222 46 85 23 44 makam kutiri mbay so tawi on jehi to Facebook sa windi makam kutiri mbay ma yitona kene yoda lardi mada makam kutiri mbay amin jaaje mada ha julde korka makam kutiri mbay liggani ghali abou baccom cele dande muma nyam may nyalawma ghali abou wanyalla to ko jamete konde tawno ko kulloreedo makam kutiri mbay min sar abdullah sar mi hulani amin jaaje mada makam kutiri mbay Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalemon musibe tedube jaslare sapoya tate korse hitande ujinaji didi sapoya jetate kabruji mena demgal pular tonto leydi Sénégal hore jo leydi Sénégal nyalawma hanko tonto jam nyaajo o bismima ton besngoji Sénégal nabe kala ardibe diine kame aada hay dillobe dawrugol kala moni kala jetti ton kongola kangonon faandare makko ko yewtide yimbe warande kay ngudo hen nangalu pengo hakkunde Mauritanie kame Sénégal holi yende mabbe e yencino leydi Sénégal wadi non namde kewde no fewi wadi kadi wasiyaji kewdi no fewi kanko horejo leydi Sénégal on o holliti odo saha mo gonden yidde makko yidde nattude nande ko wiita pétrole ne adda kareli kam ene adda kadi gangu e ndara leydi yidde kay ko moni kala yo duwo mbele kadi Sénégal wawa yencinde dum do jame celale kisala ciagalon wana ngalu wujjango ko Allah tigi fenyindum e maaje kadde leydi Sénégal ha joni tonto leydi Sénégal keddoden ma en kale Sénégal nabe wurbe tonto Argentine o de sala nabe jigi ton cedele mawde no fewi hakkunde mabbe dadibe leydi Argentine Cameroun be ngullitima e kala saha butikaji mabbe ne ngudde ten kadi marchandisuji mabbe ne tete ko wana dum ko non abe tampina e leydi ndi ha burti gardido Sénégal nabe mo leydi Sénégal taw kadi ko bitedo Sori Kaba holiti wonande be jokkondiri e laamu leydi Argentina ben kadi koliri wonande kala saha be Sénégal nabe ne gitta marchandisuji taw kadi ko kadadi tonto Brésil ne nanu dumen e nder leydi Argentina ko wana dum ko non yogay be Sénégal nabe ndana nder leydi Argentina en baton ko fiete faksiji ngam neldude kopareje faade kadi leydi mumena taw kadi laamu leydi Argentina tinani duma ko dum saabi non laamu leydi Argentine nana dari darnde tindelan ngam haɓade ɗeɗo na gueɗe beele kadi ɗen gueɗe kala ene mbawa iwde e nder leydi Argentina ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗena ma en jaaha toon to Fatick e nokku biteɗo Tataguina tonne kadi ko accident musɗo waɗi toon taw kadi ko kat goto yen toon kame camion goto ha yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen ha joni keddoɗen koye accident goɗɗo waɗi toon to Lobbudu taw kadi waɗani Kër Momar Sarr tonne kadi ko yimɓe nayo mbasen pitali mumen accident goɗɗo baɗɗo ya lawol Louga taw kadi waɗɗani nokku biteɗo Kër Bumi tonne kadi ko kat goto kam ha wasi en yimɓe nayo pittali mumen eɗen mbiya kamɓe wasɓen pittali mabɓe kala yo gueno yurmoɓe yafoɓe ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali jayde witende RTS kami jayde witende GFM taw kadi GFM ko jayde Youssou Ndour kamɓe noon RTS ɓe gadino kayto laamu wonande kay jayde witende GFM caggalonde GFM holliri wonande kay ɓe ceeji pettoji walla tan mbiyen fut koyngel ko fettata taw kadi ko toon to riche kawguel windere nde maɓe ɓangi ɗum e jayde mabɓe kala ko wona ɗum ko noon RTS hollitino wonande kay ko kañum tigui soodi satellite mo leydi Sénégal hay goto goɗɗo ala fodde wawde yaltinde macceji ɗi oɗo ñalawma hande noon ɓe ponno nottoyade toon to dik ko wona ɗum ko noon RTS
iti kaytul mum oɗo saha jam fuɗɗima artude hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo kala ha joni tonto leydi Sénégal keddorɗena ma en jaaha toon to Kédougou dadiɓe Kédougou pawi juuɗe men e debbo e gorko kame sukaɓe yomɓe no fewi taw kadi sukaɓe rewɓe kala giwi ko toon to Nigéria kamɓe noon ɓe pawi juuɗe mabɓe e gorko goto biteɗo Lucas taw kadi ko on tigui woni mawɗo tigui gonɗo e nder leydi Sénégal e kala saaha ne dirtina sukaɓe rewɓe taw ko garɗuɓe no fewi e taw kadi ko duuɓi nogas fayma dow ittude men toon to Nigéria addude men e nder leydi Sénégal e caggal nde ɓe giwi toon to leydi Nigéria ɓe gaari ɓe jetti leydi Sénégal e nokku biteɗo Kédougou ko ɗon tigui dadiɓe leydi Sénégal mbawi fawde mabɓe juuɗe ko ɗon tigui kanko biteɗo Lux o yaltini kene foto wonde 50 ujunere e taw kadi ko CFA gam yidde yolkude e poste dadiɗo gam yidde wadde bo dadiɗo ko wiyete mbuñari beele kadi ɓe mbawa ɗaccede ɓe ɓenna caggal nde dadiɓe kolliti wonande ɓeɗo sukaɓe rewi holto payi ɓe kolliti ɓeɗo henna ko moroɓe e gaari ko morde e nder leydi Sénégal caggal noon dadiɓe mbaɗi hen loskoji jaƴƴi no fewi ha hen suka debbo goto felliti haalde e holliti wonande kamɓe ɓe gaddira koko fati e cayseyagala nde ɓe giwi Nigéria ɓe gaari ha Mali ko ɗon tigui passeport uji mabɓe tetta e kamɓe noon ɓe jiiɗinaɓe kamɓe noon ɓe nawete ko toon to leydi Sénégal gam waɗi tan ko fati e cayseyagala sen giwi toon to leydi Sénégal paɗin ko toon to leydi Mauritanie goomu tambingu ko fate banggue binditagol leydi Mauritanie kamɓe noon ɓe pawi e juuɗe mabɓe taw kadi ko yogay e liste uji taw kadi ko liste uji ɗi natani e machine ngaji liste uji natani ɗi machine ngaji taw kadi ko guyka ko toon to leegal biyetegal Tabraka Zeyna taw kadi baɗɗo ngal ɗon baɗalo kañum e hoore mum andama kam tigui foɗodirta yoga e taweteɓe leegal biyetegal Tabraka Zeyna ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jayinde witende Sahara Média ɓe kolliti wonande dental lunde en taw kadi ko witeɓe FN2I kamɓe ɓe mbaɗino jilluji mabɓe ñalawma heccanko toon to cuuɗi cafriɗi Nouakchott ɓe kolliti noon ɓe tawi toon ñawɓe hewɓe no fewi tene kadi ne tampi caggal node docteur eɓe leydi ndi natani ko wiyete gueddere hofgo juuɗe kamɓe noon ɓe joofima peɗeli wonande laamu leydi Mauritanie wona laamu kellifango caggal noon wonande kay lebbi ɗiɗi ha natani tati ɓeɗo henna witeɓe safoɓe nder leydi Mauritanie ene natani hofgo juuɗe sa tawi a yeehi e cuuɗi cafri tawata ko ñawɓe ne lepti toon ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali Rimi Sport dañi jagorɗo kesso caggal nde jagorɗo mabɓe taw caggal nde jagorɗo mabɓe kalfinano ko fate futkoyngel taw kadi caggal jagorɗo mabɓe kalfinano ko fate coftal ɓalli biyeteɗo Mohamed Jabiri caggal nde itta e golle mum suuɓa ko biyeteɗo Mariama Mittu Bilal kam tigui suuɓa taw kadi ko debbo jibinaɗo hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e tati e nder leydi Mauritanie taw kadi baɗɗo jangdi mum toon to leydi Syrie taw kadi ko gonnoɗo professeur jangguinowo e duɗal toon to Nema ko wona ɗum ko noon toɗɗama e gollorɗe kewɗe nder leydi Mauritanie oɗo saaha noon kam tigui toɗɗa jagorgal yo ardo kala ko fati e coftal ɓalli ɗum noon eɗen mbiya tan Farmata Bousso en yoɓe tinno ɓe coftina ɓalli mabɓe caggal ɓe dañi jagorɗo debbo taw kadi ko coftal ɓalli ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaale Cosmos énergie ko catal tammingal ndelam ko ɓam wiyete noon kamɓene ɓe guitti pañaji jondi no fewi gam wallide yogay miskineɓe taweteɓe e Nouakchott toon to Darou Néma ɓe dokkiri toon kene foto wonde ñameteje jonde no fewi e caggal timmideɓe nduɗo henna lewru korka ndu gonɗen en wonde legal gongal biyetegal lum guiyata ngal ne kadi ɓe dokkiri toon ko yoni ha toon to terhil kala ɓe kolliri ɗeɗo hen gueɗe ɓe dartinta e kala saaha ma mbaɗɗum e nder leydi Mauritanie beele gam riwtude heege e nder Nouakchott e hoore muɗum sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali koniyankoɓe leydi Mali e ndiwi yogay wat boniyankoɓe e nokku biyeteɗo Karakinde noon ne taw e nder falde mofti taw kadi yaltin ɗum ko jagorgal leydi Mali kalfinalgal ko fate banggue nden kay kisal min koniyankoɓe faama juuki boniyankoɓe yonɓe no fewi haaɓe jooɓi pittali hen yimɓe sappo ha joni toon to leydi Mali keddoɗena ma en jaaha toon to Menakane tawe Kerola hakkude leydi Mali kam e leydi Niger e dilloɓe cetal biyetegal MSA hakkude mabɓe gacca wadduɓe junggo e fandu ndewidima Pele wat boniyanko walla ni mbiyen Pele wuyɓe e caggal nde ɓe diddi wuyɓe haaɓe juuki ɗumen toon to Niger Kerol Niger kamɓe Mali kamɓene ɓeɗo hen jeeyaɓe cetal biyetegal MSA joguitiɓe armeji wallidiɓe laamu kam e gacca kala wallidiɓe rewɓe lena e kamɓene ɓe ndewidima ɓen ha jettoyi toon to Niger nokku biyeteɗo Tilaberi kam e Tahoua ko toon tigui ɓe mbawi fawde mabɓe juuɗe ɓe
elmini yogay mabbe ten kadi be tette mabbe ken wona capan ken wona temedde nayi nagge woniti ko wujjeno odo sahano wona wat boni yankobe wona pelle cebitide ko wuybe tigi tumabe hakkunde lenyol biitengola idak saha kame fulbe e kame arabe be hodbe tona dido hen leƴƴi tati kala e kala saha non ne janodira e hudumaji mumena ndaha nay ko wiite ruggo e kamene be kefti hen ken temedde nayi nagge be gartani wonande ben fulbe be nay men ndahano odo saha non pelbudire musɗene ton taw kadi koko fate leñamago ha joni tonto leydi Mali keddoɗena ma en kaali sitin bannoɗo ñalawma hanki o taw kadi waɗi ɗum ko andi kapen ɓe leydi Mali finoɓe Bamako kamɓene ɓe mbaɗino moɓodiral mabɓe ñalawma hanki o to jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue golle kamɓe noon ɓe kolliri wonande jagorɗo fodninoɓe kamɓe ɓeɗe hen wiyeteɓe andi kapen taw kadi ko laƴoɓe ɓe terɗumen timmani ɓe kolliri wonande kay laamu ngu hollitino wonande kay nder ɗeɗo hen hitande ma ƴettu kala temedere mabɓe capanɗe jeeɗiɗo mbatta gollade e gilde noon ha oɗo saaha mo gonen ko melali baali jaade henduɓe jiyanen haydara kamene ɓe kolliri oɗo subaka hande koɓe yahoɓe toon to galle lamorgo to ɓe daro sara galle ɗo ɓe puttina Ibrahima Boubacara Keita guite ɓe giwata ɗon so wona ɓe dokke golle walla ɓe daro ɗon ɓe puttinamo guite ha nde ɓe keeɓi golle kala ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaha toon to hajon toon to Keñeba ene tawi e nder falde kaya pelɓodiral bannagal toon ñalawma hecciyanke o ñalawma hanke o kay waɗi seppoji gulɗi Diawa kono noon dadi ɓe beddima toon ko wiyete lacrymogène ko ɗum tigui serdi sukaɓe caggal no waɗi yimɓe hewɓe jaggaɓe Aliou Boubacara Diallo goto e ƴamoɓe le follamo leydi Mali e holliti metti mum no fewi caggal kay nde dadi ɓe kolliri wonande sembeji mumen ha waɗi goto mayde taw kadi koye seppannoɓe biteɗo Birama Samake caggal nde o doni koreji mum o holliti oɗo saaha mo gonen duwaw makko kay ko yo Allah yurmo yaafo cankiɗo Birame Samake kame gañiɓe kalde cellata dutto e golleji mumen omo yamiri noon laamu leydi ndi yurnito ɗeɗo hen gueɗe ko ɓuuri yawde yaccade beele gueɗe kala ene ndewa lawola o holliri kadi o weltaki wonande kay préfet duppat toon o ha ganduɗa waɗi nokkuji kewɗi duppaɗi toon ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali ñalawma mawniraɗo windere ko fate fuñeji e nder leydi Mali caggal on hitande ujunnaje ɗe sappo e joyya wonno ko sappo e tati lewru juin ko nden tigui biteɗo Salif Keita nalanke ngana yimiyanke mo hinde fuñena ko nden tigui waɗi ndeɗo hen fedde gam haɓade e rente ƴiƴam wonande kay fuñeji e nder leydi Mali kame windere nde kala caggal on teskede wonande kala saaha fuñeji ne kirse ƴiƴam men cakke ko wona ɗum ko kadi aɓe mbasiya nde ɓe ndentoro ko fate nangue toon kadi ɓalli ɗi toppiɗi guuri ɗi toppite e yimɓe ganda kadi jibinde fuuñe wona bone ko jaam tigui woni ɗon fuuñe ko neɗɗo men ni ko Allah tagma tagui ɗum noon poɗɗa ko toppita ɗum ndena ƴiƴam mum ndena guuru mum ko oɗo ñalawma hande noon ñalawma teddiniraɗo e ko fate banggue fuuñeji windere nde kala sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Guinée Conakry nokku biteɗo Kuba e nder nokku biteɗo Kuba e wuuro witengo Attiwiri tonne kadi gardiɗo wuuro ngo taw kadi ko yoga e bureau ji biteɗo Kinda Baylo Ba kam tigui wasi fittande mum ñalawma hanki o kanko noon yane makko ko wiyete jamguel ƴiwonde ko ɗum tigui yane makko taw kadi guel jamguel ƴiwonde yane makko ko toon to yano addoyde gueɗe makko e guesa makko taw kadi sakti ɗum ko biteɗo Alpha Aqibou Diallo on hollirno wonande jamguel ƴiwonde yane makko ɗon tigui o hawre jomi ko o wirama ñalawma hanki o e nokku biteɗo Tewin sen giwi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire jagorɗo kalfinaɗo yangara e nder leydi ndi biteɗo Amadou Kone waɗi jillu mum ñalawma hanki o nokku biteɗo Guesse Unica automobile toon noon nde wari ha toon nde noon ko nden tigui jeydiyankoɓe namdimo toon yoga e werlaji nadɗi e nder leydi ndi taw kadi jaɓani ko fate duwaña o holliti noon oɗo saaha mo gonnen ɓe mbaɗi hen loskoji mabɓe mawɗi no fewi dañi kay werlaji kewɗi pawi juuɗe mabɓe ko wona ɗum ko kadi maɓe jokku loskoji mabɓe e kamɓe kala maɓe joob duwagne kala werla jaggaɗo ma fawe amande ko wona ɗum kono o holliri go lewru fandu so gueno haaji ko ndenti kuulal suɓete nawe to sursarɗeji gam wonde toon walla gam tan suɓade toon ngal ɗon kuulal dottude duuɓi werlaji natoji e nder leydi Côte d'Ivoire ha joni toon to leydi Côte d'Ivoire keddorɗena nokku biteɗo dañwa tonne kadi ko sukaɓe tatto pawa toon juuɗe kamɓe ɓe nanguira koko wiyete faux billet
kalisaji ɗi moƴƴani ko ɗum tigui ken foto wonde million ngaji sappo taw koye koppareje franc CFA tawa e mabɓe kadi ken wona capanɗe joyyi ɗerewol taw kadi koko fate banggue euro e ɗum noon so tawi weccitama ma yeehoy ha capanɗe joyyi million taw koye koppareje CFA oɗo sahanaɓe tawi juuɗe dadiɓe toon to leydi Côte d'Ivoire to Burkina Faso jangguinowo goto biteɗo Soybou Issoufou taw kadi ko dahanoɗo e guila sappo e ɗiɗi lewru avril ɗaccitama ñalawma hanki o e taw kadi dahnoma ko jeeyaɓe pelle ceɓitiɗe wo ɗaccitama taw hay mbuɗu yoɓaka oɗo saaha mo gonɗen noon jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue jangde leydi Burkina Faso holliti haaldema ko téléphone haalde koreji mo kala wo ɗaccitama ten omo selli omo hiisi wo arti e wuuro makko toon to Togo paɗena jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele mo leydi Togo waɗi jiilu mum toon to Israila ñalawma hanki o wo joddima e biteɗo Netanyahu ben yamena oɗo saaha noon ɓe jewtidi toɓɓe kewɗe no fewi ko fatte banggue ɓamtare hakkude leydi Togo kame leydi Israila hollitama noon wonande leydi Israila oɗo saaha mo gonɗen nana ɓeyda sembe mum kame kisal mum e nder leyɗele Afrique ha joni e nder Afrique keddoɗen ma jaaha toon to Burkina Faso e Burkina Faso nana tambi juuɗe mum gam sabbade kay e suudu ñawore ndu leydi France gam artirede oɗo henna biteɗo François Compaoré jooɓiɗo fittadu taw kadi ko Nouvelle Zongo jaydenke ngana hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeetati toon to waga lamorgo leydi Burkina CPI ko Cour pénal international ɓe ɗacciti ha laaɓi Jean Pierre Bemba taw kadi ko tumanoɗo hitande ujunaje ɗiɗi ha fayma hitande ujunaje tati toon to RCA woni Centrafrique ne yooɓi pittali ten waɗi viol yimɓe hewɓe o accitama kono ma rewre koyguel oɗo saaha noon yimɓe hewɓe kolliri hen metti mumen hayso tawi won hollirɓe hen beelema mumen toon to leydi Gabon laamu leydi Gabon uddi ha laaɓi taw kadi ko plage biteɗo Tropicana noon ko plage mawɗo no fewi taw kadi ganduɗa sukaɓe hewɓe ko toon tigui lototono aset e alet kala caggal nde sappo e joyyi suka jooli toon addi dillere mawde no fewi e nder Libreville caggal kay welsindade laamu leydi Gabon ha oɗo saaha mo gonɗena oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jaɓe sawto wala Ghali Abouba ma en jaaha toon to Allemagne kame leydi France e ha toon to Palestine Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar kabaruji men joolam jabiri koto leydi Allemagne puɗorɗen kikiɗe kirɗo hanki e nder leydi Allemagne ko tunisinajo goto gorko e joom suudu mum ko kamɓe tiri tawa juuɗe ɓe danguira noon ko tawede e nder galle mabɓe eɓe jogui ko wiyete produit toxique produit chimique taw ko produit toxique taw kadi ko on produit heewi fewnirede ko wiyete bomboje artisanal e gueɗe bawɗe noon ɓe nanguimo noon e oɗo saaha eɓe jokki lusguji mabɓe e oɗo saaha mo tawi e juuɗe laamu koto leydi France paɗen mbiyen ñalawma talata hanki o gorko goto nanguino otage yimɓe ɗiɗo nangui ɗumen e nder galle goto taweteɗo e nder 10e arrondissement mo pari lamorgo leydi France kanko gorko o noon kala saaha o namdima gueɗe kewɗe o haala ka o fitta kadi o haalta gorka e gueɗe ɗe o namdidi kadi o namdinoma jokkodirde e ambassadeur mo leydi Iran caggal ɗum noon ko koniyankoɓe leydi France ɓe hinde BIR ko kañumen tigui gaari intervention men taw kadi eɓe gaari e kewal e golle mabɓe noon pawidinde ɓe mbawi kay iftude juuɗe ɓe mbawi kay nangude oɗo nangunoɗo otage ɓe jaltini kadi dendagal nangunoɓe otage ɓe tawi hay goto wasani hen fittade mum koto leydi Palestine paɗen kalen noon e oɗo kalen noon eko wiyete le Chine bot ko service de sécurité mo leydi Israël naɓe ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbari ɓe kolliri tigui wonde palestinajo goto bannoɗo palestinajo goto bannoɗo koniyanke mabɓe e nder to wiyete Cisjordanie taw kadi o warnon ko caggal nde o weddimo hayre mawde to wiyete Cisjordanie ɗum noon wanno ko guila ñande nogas e nayyi lewru mai to Cisjordanie on koniyanke noon mbiɗen wasno fittade mum caggal nde palestinajo goto finomo hayre mawde e hoore caggal ɗum noon on palestinajo ɓe kolliri tigui nanggama ñalawma hanki e oɗo saaha omo tawi e juuɗe koniyankoɓe ɓe leydi Israël en tarih meɗen ɗawɗo en e laamu ene no sukuña bandiraɓe tedduɓe leyɗele men waalo laamu ene no sukuña koynude enen ɓiɓɓe ɗum foof ko sababu yidde ƴeppuɗen halpulareɓe no wara pine mumen no wara ɗemɗe mumen anani de wattu ɗumen aara ɓe ɓenen jasɓe ɓe ko ɗum waɗi bandiraɓe en tedduɓe nde ɗo yewtere nde batte o yi laaɓa no reedu jinmi wiide ko soko tawi neɗɗo woni jannguɗo woni pinɗo o ɓura moƴƴude
mi wi on neɗɗo ne waasi janngude wona pinɗo neɗɗo ene jannga wona ene muukiiɗo kono so neɗɗo janngii woni pinɗo ɗo ɓeydo enen moƴƴi ete jiɗmi wiide ko kaaɗo haala komin kaala ɗo ka soko tawi ka faamaama ɗum wonani neɗɗo mo janngaade taraani woni faamde kaaɗo haala wona welta tan yejjita kala so janngaani ɗon e ɗon yo ƴiftu kuɗol o jannga yo jannga wonno ko murtuɗo Diop Mamadou Samba Diop murtuɗo kala nde keɗiɗa haala makko cikka ko hannde tigi o haali kaɗon haala ko ñalawma hanke wonno manditare jaltugol aduna makko kanko Mamadou Samba Diop yo geno yurmomo yaafoma kanko e dendagal mayɓe julɓe kala musidɓe tedduɓe toɓɓere men hannde caggal kabaruji walla ni mbiyen konngol meɗen mbaynigo hannde e tinnoɗen ndenen ƴiƴe meje meɗen e tinnoɗen kormoɗen ɓesguji meɗen e tinnoɗen kormoɗen dewle meɗen e tinnoɗen ɗoftodiren e galleji meɗen an gorko tinno toppito joom suudu maɗa annene debbo tinno ɗofta joom galle maɗa julde nana ara tinnoɗe ñantude ɗe tebbuɗe ɗi kotane ɗe moori ɗi puuɗale ɗe ene jooɗi ne weeli kono gande julde koko ɓennata dewgal koko jokkata yo genruko en jama joolam jaɓeeri haali abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗe mon sehil mon sar abdoullahi sar kettuki malaki jaam yo jaam allah hiranena